Lamdo. Ko fi ka bappambe ni dia laima. Kambe babenga. Safona. Si yota ko ya yota no duirano. Sa wi ila mbapa mane dia laima be mi eta ka woni ne dia laima. Si tay papa mahina wado ma anda no wodira nana. Afami. Non ka dundo minani kono gente lanta. Mi do gente. Ko fami mabbe o. Naam. Lan andi ko dettudo nena gokkudon do. Naam. E foppu ko nafiqibe. On fami. Naam. Bappa be do nandi e pedebe. Bay be darna e gorko. Sabono be darna e gorko. On woni. Be fotto hede ko lawo be darni lange waja gola duna e pede ya gaje. Bay mo darni gorko e waja gorko accu fimugo accu yargo. Dum ko golle non. Ko be wajantola. Non. Min ko métier mi jokki. Parce que fi hanno andandi ndi do di nanda di dadi yada Fiyo non kam. a woli inde fe fi pede yaga a woli inde fi cigarette e bere min mi wiya din hina gotino andi On famali no mori wirude on. go Nande be imi be yekati be yenno e nena. Fiyo on fam. Bay ko pede be labu be no. Nyande nena halani lang be darno be sondira no nyande wo bappangi ni be keloni. Jono modi mabbe no wuri be kelondira kadi. O ngandi ko bandibe. ko sobe wonda Ka hakune alla ko sobe mi won. Mi e wo kine nan ko mo janabe. Bay la ngandi on famille do ngeraki. ok c'est bon akirni andi nanen har mi do wiide ko fenande wonda kono fuddi ke capitule do goddi dun do fuddi ke lam hollude ko famali akirni a fami si tawi kanko ƴetti fenande waɗi métier makko wanda fenande ɗum na métier defto ɗum sina Allah sali yalla fottindinde men e jaam amin est ce que a faami voilà mais ko won tum haalante piw gotum andi mawɗo ma ko mawɗo ma no wona woni ro ko mawɗo ma minani kaw sele dum don fo minani dum don on ngandi lanne sele dum ko bay on famille do mi andi be gera ko famille be PDB tu ko do wadi ha mi ari mi wullitiyemo sina dum en gayna en ben ko nafiki be so ino be rabbide no be gimberu kudan be do lan andi be mabbe kuno nene mabbe ko wadi be gimberu jonan kaw mi o mi wayin tike saka se fotti c'est bon akirini déjà on famali mi waddindire hikka hayona bay bappa men ko nafiki be mi holla be min ko mi fe wole ko danni do lan ko mi ya parce que onon nyando darna dum ni c'est ça wallahi ba programme goddo ƴetti fenande waɗi hoore mum fof keɓa programme a faami fi honno nga wandani ha accu hakkel sa hi mi woli fami ko dandi dalan ko mi wonni pay kun ko minni ko kun jokki ko moƴƴa kun ko droit an wolu ko fi honno ɓoyli ke jono ɓoylani ke enen en fof so feewi o fewani en fof jajama waka jaalika ida andi goɗɗo folatama haala kam ha nenen ko men jeli awa jeni yagal mangal a ɗaɓɓay ka naɓirangal a faami a waɗi ko waɗɗa kon ko waɗɗa ko wonɗa wattu waɗugo sifa mum mi sikka a faami ni siɗa wawi fenade a ɗaɓɓay ka fenoya mi sikka a faami ha dara quoi ça a darni dalan ɗo fiiɗa jogi oto ma fiiɗa waɗi piiji gon to yennalla ko ka oto ma wonɗa ƴetto oto ma o yaha hara yennalla non mi haalante oni amali mi beebinalima par ce que la wonoma beebinde ka sa mi beebinama par ce que mi haalante oni ko fiwata wattu mais da wawi beebinde makko ba beebina makko ba hakkude ma e Allah moko ba ko mo fenata a faami onon ko onon bonnata ko onon noon bonnata inde a moko ba ɓen moko ba no e hoore moko ba c'est quoi ça monsieur Dramé acce fi Allah acce bay kon kusi ɓoylike joni moƴƴani ono so ɓoylike o fiinayi o yaray o doro goto o haynoto o gollata e hunde golle makko hay bab kanko e pay makko ɓe feppa min ko min ndiyeti pay makko yo waaju payko makko ko ala nanude so ɓoylike joni ono donc somi faami koko ɓoyli ko moƴƴani o donc ono mi faami hakkille moɗɗe c'est compris ani kono waɗi he udduto noppi ma ɗi komi wowlanma kon yo ɗum ɗon heƴi ka noppi ma a faami si tawi woni hiɗa wawi ne'ugol ma hiɗa wawi wajagol ɗum ɗaɓɓa mo wajaɗa an ɗa wawi ittude ɗum ɗon fo hoore makko ha ko wi makko ka a watamo tertade komo ɓe andino naɓirta aduna mum c'est quoi ça mi faalaka woni o ɓoylo ko awa mi haalanima a waɗi o ta wattu si waɗi hannden kadi hakkude Allah si waɗi ti hannden kadi si mi ronkima beebinde a inna min kadi komi ƴeewi mi annda noon si ɗumnama est ce que a faami a waɗay awa a waɗi min gara lutten babba na fiiɗa mari moyen ko mi ala moyen comme ça si a tuusilan a a waɗi lan piiji gon ɗo min kadi mi heɓay mi mari saabu mi yaha mi sokkoye ha ɓay ko ɗum yol falla koye mettodiray si a miila mi ala moyen goy kono min kadi mi heɓay ko sokkoye
la andi habinu akki akke milando ma pingoto andi be ni o hande ande kana fendo na borno la borni do laabudi o timbi hango ngena ni la nga borni laabudi kono hore mande de jodaki jonno se awi son kida e fetudo peut-être on na feta e tawtamo a fami yettu fetere mande ya gasi voilà gasi ko mi moti ma oni waja do ya watu ko moda amot anti modo dawido jokku joni donc donc c'est ça min ko dum dira la min min ta waji to la hande kadi ko dum danirtan dawai lan tan mi ya yahu mi ya yahu a fami mi wola ni ma ha mi ronkia atu c'est bon OK moi c'est pas ça moi c'est pas ça voilà moi c'est pas ça regarde-moi ça mais toi tu es devenu fou hein? Franchement tu es devenu fou ala wata bomma on bermina wopa jetti ko kolluma fansi giwum lobba nder ton wata no bayalla wadi yetti bomma o yetta alla kono ko yetti kollum ko lobba nder ton ko ndir ko bermi ton wata yurminde dum no hakkunde nge alla mi ndari mi tani anka fansi gijo an jode modi mi ko do mi joni parce que fi wonno mi imminta jono mi jode nene bebe jabal hakkil ma metta nene ma o ala hakkil nyallal afami hayfi de sere yalla hay kan hayfay alla itte fiira mum fiu si tay woni ko mi woni bemma ida do stila hayfay nan mi jibe wonu be watta few min ko mi woni bemma alla itte fiira mum nani hayfay fiu kono nene ma o imo waya porte bere mais sur dépense porte makko de udditirama wosa yo fokkiti ko ma kiti wala wonede ma sibida borongole dewongole population mo ngo sibida heyta yo fansigiru ko nene ma sibida ama sabirino ko wada do wabiddo biddo bonnado ka biddo bonnado anga timma gorko ke babe ne so ko tanjo mo memino babe minnuma o dari babe Selemu. Hakkunde Allah anda hebi. Ayali ya dum kondu. Dum bi dum. Mer ko ni ma ko welali. O welali fes. Kanko ko ni o yarata. Dare no ya. Dare pade wada. La ilaha illallah. Nati ko sudu nati. Na. E so ngolo babe ha berne monne. Natu mimi. Nat. Esa. Daran. Ole jene utti kama sanza pay anga kuna mala da way defrindi fo nyeri nokira do wallu bandi dari nyamete be ngure dari nono nder tu nyamete be ngure wala mi ko joni non min on ton nafi am nderam foto jeji on nyame ma simina sokko dun do yalla munkiam jeji on fiya si amemila mi tummindira e do di mi awluma ya wala ya na fi be udi angel ma ya hawo fi o ki kala noddade mawbe nan sabu ko mi hiido na ko woni geso non be ala hay jettude allo salamu alaikum nala to coming aw mi falno yaade ton kono mi hebali tan taho mi fala ye yewtu seeda kono tu won don kono aw bay me bali fere yaw gongol ko fi biddo sina ango tigi on bay ko yo mi labango fi ko me woni ko nder ga few wondi ga ko mettitila Allah wadi hido wawi ko boni hido wawi ko mofi
awa ɗo noon e ngal ɗon komi miiji kon ko yo wallan ko boni kon eyi ko fii warugol mo few mi faala par ce que fii makko o mettitiila ñande wo ñande haala o mi ronki na soobe ko ɗum ɗo mi faalano ɓayna ko mi fenano ɗo mari solution awa yewte lamminana ɗon kadi no yehi ɗon kadi no jaɓi ɗum ɗon kadi ɗon kadi no moƴƴi moƴƴa noon ɗon no moƴƴi moƴƴa noon ko ɗon déjà ɓuri moƴƴude ko woni wo ko woni ɗo e janngo si Allah jaɓi haray mi nodditiyo kala ko innuɗon la si Allahu on newni jonnayo kono woni mi yahaali hannde mi heɓaali tan hannde fewjango kono janngo si Allah jaɓi si weeti haray miɗo faalirawo mo hundo faaɗaji janngo bimbi law inchallah awa si Allah jaɓi joni ko innuɗon ɗon kon waɗe awa si Allah jaɓi on jarama albarka ɗo wawi hakkude e Allah na weltani yo moƴƴa noon Allah jaɓi janngo janngo yew allo nalato onon goɗɗo nodda on téléphone ngu hekka ha wawi watoti palla on décorosata appel koko décorosete nam joni elay ko tigi tigi na haala ɗuɗuka ko fi kum butto kungan ɗo butto kungan kum mogol laaɓi yalta tu woni ala ɓeytade min butto kungan kum ɗo de ko lannay tu woni toon ala ɓeydagol jomi faala yo gaddana mbuuɗi on seeɗa mi ɓeydita ɗo mi sarta butto kungan kum no client on no heɓade seeɗa seeɗa hiɓe arde tun woɓɓe yara e raf 4 woɓɓe yara e pick-up woɓɓe yara e Land Rover je nam woɓɓe yara e Concorde woɓɓe yara e Escalade voilà woɓɓe yara e TVS woɓɓe yara e partout woɓɓe yara e Safari e Melu woɓɓe ko seppayɓe woɓɓe bambidira yara ko buttu kum hando woɓɓe ndenara ɗo arano piira woɓɓe yara ɓe yennidira façon client on fof min miɗo mari ɗo min ki kala style miɗo mari façon client on fof min ki kala style miɗo ari ko bowal baylo baya ɗo wala ko ɗum ɗon joni noon harayla mankiraga wona oris ronson guila dison bonbon menti murabunga yuppi kerem bonbon boɗeon chocolat pay koy biscuiti 1000 francs e 2000 on ɗum ɗon fof arayno manque ko butti kungan ɗo e singon 1500 o e singon 2000 o mi ala connectade mi ala whatsapp ni mi ala whatsapp nini komi woni yewtirde ko téléphone bouton ko ya faamu min ki kala style ndegende dépense o manquno ɗo miɗo jombiɗo debbo wawɗo o alluwal par ce que mo wawa direction Mercedes o ala benna style mi tawi ko be mi yeeya handal layu ganko mi jonnamo darawas a faami on ɗo ɗum ɗo rewi ɗo ɓiɗɗo makko no wawa janggalere nde rimata hakkude e Allah an Allah waɗa e barke ma ko yarɗa o kono walla mbuuɗi on ara nani mi sarta butto kungan kon client ɓe gara ɗo hara ɓe piira min miɗo mari darja were wallahi miɗo mari darja mi marsina e ɓuuri quartier baylo baya on fof mi marsina ko bowal baylo baya ɗo ko min wiyete championnat yeeyugol min ki kala style championnat yeeyugol ko min voilà avec ça tonton balare Fouta ko nambara ko saare kadi o inde nden noon yettore nden ko nambara ara merci beaucoup nani I need you I peace you I pick it I see you
Allah tahu ni dia. Doa. Allahu akbar. Dido ko Allah tahu ni me dido. Ye, hanki kono miyo ya. Allo? Hey. Hapo la neba de majori photo ondo. Dong. Amadou. Awa emba. Hande da wawa wuga wo bo fa kasu. Anado nene, andi yari. Da revise de sera. Ayani. Oye mnyamata. Wani madani. Kondo nene. Au dai woni. Yula tako ba wido na nyiri be ngando ba Wala wo. ni manyiri. Nyiri? Bay ko an tu woni da. Sobero. Ida janga to. Itu no la jangu de kono wala no lango nyiri nere ngap ni lande han. Da du ngardi ari ma ko ba na du tu ma. Sinjo nya. Aduh sali. Ngai wi ekola adu manaki. Ini amat. Woi, hey. Kau buat si jadi ngono kiri. Awa. Layar dong. Hey. Hey. Awa tu. Sobe na sama kala ku. Sobe. Kodo. Hey. Nene awa tu. Hey. Na sama kala. Kodo. Layar dong. Kodo he. Abi kole la petit. Eh, are ni amon kole. Kodo kodo ni kodo. Kole la petit. Ara me kodo. Kodo kodo wadi. Kodo ni ara me kole la petit. Eh, ati ni ari ajari ya telephone ka. Nene kodo. Eh. Kodo eri tau. Ka sama kala. Bo. Ni la minde. C'est la minde ya ngam kole ya petit jabari ka. Nene kodo wadi kodo. Kodo. La ya de no. Eh, ame kole la petit. Kodo wadi. Ala kita. Ani. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awa, baba. Amai. Mamai kodo. Awa, kodo ai. Kodo awa. Ai. Amai. Kodo kodo. Amai. Mama. Sura mo jai kita. Wata tu mama kodo. Baba amai dan. Na sama kala la ya.